بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bandiraɓe hettotoɓe kala no ɓawɗon wonde on calminama on juurama musidɗo mon Yahya Mbaye ena addana on hadisul yawma hande wonata koye damal laɓɓingol e moƴƴi e tawnugol anniyaji holko woni laɓɓingol woni al ikhlas wa ihdaru niyya fi jami'i al a'mali wal aqwal al bariza wal khafiya ko woni laɓɓinde wadde hunde sabu Allah taw ala yeengo ala hay hunde hen hadisul yawma o wonata hande inchallah Allah subhanahu wa ta'ala o wi suratul bayyina aya 5 wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa zalika dinul qayyimah. Allah subhanahu wa ta'ala o wimi yemirani onon julɓe so wona yon dew Allah laɓɓinon Allah dewal ngal ko ɗum woni ko Allah ñaagi on poccoɗon e diine he woni diine Ibrahima al-Khalil alayhi salam wa yuqimu salata darnon juulu tottiron azakal o wi ɗum ɗo woni diine pocciɗo woni ɗum ɗo ko haala woni rewna Allah kañum tan darna juulu hokka azakal Allah subhanahu wa ta'ala o wi ɗum ɗo woni diine pocciɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ha hande e suratul hajj aya 37 o wi lan yanala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanalahu taqwa minkum o wi haysu Allah wi wona kirsugol mon yiije meje ɗe e tewuji ɗi wona ɗum ɗon Allah sohli ko ɓuri sohliɗo e mon woni kulol Allah layyade e wadde rufɗe ƴiƴam kala ko woni ko mbaɗɗa hen tewuji ɗi e ƴiije meje ɗe wona ɗum woni ko sohla Allah wi sohli ko kulol Allah e mon ndeke noon ko woni e ɓerɗe ko kulol Allah ƴewata ɗum ɗo woni ko Allah haalni en ndeke hay layyaji ɗi Allah darata ko kulol Allah ngol qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah ɗum ɗo ko aya suratu Ala Imran aya 29 o wi so tawi on cuuɗi ko woni e becce mon walla on peññini Allah ene andi ndeke noon neɗɗo ene wawi suudade fof ha heddo Allah subhanahu wa ta'ala no waɗi an amirul mu'minin abi hafsa umar al-khattab oɗo addi hadis o kanko wi ala sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyati wi golleji ɗiɗe jabirte ko anniyaji muɗum koye anni ko paaniɗa hen ko ɗum woni ko Allah yoɓanma wa innama li kulli imri'in ma nawa goto fof kon anniyi ko ɗum woni ko Allah yoɓatamo faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi so neɗɗo feri yahande Allah ene laaɗa mum ko feri ko ɗum Allah hokkamo baraji muɗum so tawi noon woman kanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi so tawi neɗɗo feri sabu ko aduna feri aduna ferirde walla o feriri pour ƴewde debbo mo ƴeewoyta e fergo he woni ko anniye ko tan woni ko yoɓate hen ndeke wol yahannoɓe hen jaara e fergo he taw wol haajuji goɗɗi ummini ɗumen taw wona anniya biyaɗo o nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi ndeke noon goto fof ko ummini ɗum ko ganniɗa e mum ko ɗum woni ko yoɓata oɗo hadis jangguinta en ndeke noon neɗɗo kala ko wawi gollude e diine he ko Allah aɗato yoɓde ko anniya ma ko ganniɗa hen ko paaliɗa hen ko ɗum Allah yoɓata
so tawi a ngojeɗɗa tan ko yo haale walla yo yiye ya andu ko ɗon haɗata. Allah subhanahu wa taala namni en ko yen dañ al ikhlas on woni badara hunde sabu Allah tawasa wadde yengo. min calmini rennogo. wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yawmi ddin. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. bandiraɓe hettotoɓe kala no mbawɗon wonde min calmini on min juurima on musidɗo mon giɗo mon Yahya Mbaye ena jokkana on hadisul yawma ha hande gonɗen koye damal al ikhlas. al ikhlas woni laɓɓingol en kaalino Allah subhanahu wa taala o wi o yamirani julɓe so wona yoɓe ndew Allah ɓe laɓɓina Allah dewal ngal. dewal Allah neɗɗo rewata Allah ko rewata Allah ko Allah yettotomo koko woni ikhlas, woni ko waɗira sabu Allah taw waɗiraka sabu yengo. yettama an abi hurayra abdurrahman ibnu sakhr radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum rawahu muslim. nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e oɗo hadis o wi Allah darata, Allah towɗo o darata ɓalli mon no mbaɗa, Allah darani ɗum. walla mbaadi maɗa Allah darani ɗum. ɓanduma ka ɓutto ka cewɗo no ciforiɗa Allah darani ɗum. holko Allah darata? Allah darata ko ɓernde. ndeke noon ɓernde ɗe so laaɓi moƴƴi an kala ko mbaɗɗa Allah ene jabonama. hay sa anniyima wadde ko moƴƴi a waɗani aɗa windane hen baraji, Allah hokkete baraji nana wayno a waɗino ni. ndeke noon ko ɓernde tan woni ko Allah darata. nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e hadis mo ganduɗa an abi Musa Abdillahi ibnu Qays al ash'ari radiyallahu anhu qal su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء أي ذلك في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. ndeke noon o wi namnama nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam on kaɓateɗo sabu holliɗo jabiragal walla omo haɓe sabu o wiya kanko ɓuri forde, kanko ɓuri wonde aywa ko ni omo ɗum ɗon o waɗirta ko jamaragal makko o hollirta, walla omo haɓire sabu yeengo. o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi holmo Allah jaɓanta hen on woni baɗɗa, on woni kaɓirteɗo sabu yo konngol Allah toow. ɗum ɗon woni e laawol Allah. ndeke noon kala ko neɗɗo wawi wadde so tawi koye dewal Allah, kala ko wawi wonde hen so tawi yataw saɗa waɗir ɗum sabu Allah, ko ɗum ɗon woni nde Allah hokkatma baraji. so tawi mbaɗirɗa ɗum sabu ko yo wiye ka jamaro, walla tawi mbaɗirta ɗum so yo wiye ka an ko an wawi yimɓe foof, walla mbaɗirta ɗum ko yo haale an ko ni mbaɗa, ɗum ɗon a heɓata hen baraji. kaɓirta hen baraji tan taw ko mbaɗirta ɗum ko sabu Allah, walla mbaɗira ɗum sabu yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. ndeke noon hollirta tan, ndeke anniya neɗɗo ko anniyi ko tan ko ɗum woni ko yoɓate. laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hadisu abi Bakra Nufay ibnul Haris athaqafiyi radiyallahu anhu o wi annelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam isal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu al maqtul fi nnar. so julɓe ɗiɗo potti, goɗo fof ene jogui silamu wiyana faye goɗɗo, nela tawa kamɓe fof koɓe julɓe. nelaɗo wi barɗo o e baraɗo o fof ko jeygol payi. nelaɗo wi ɓe wi qultu ya rasulullah hadha alqatil fama balu maktul, o ko jiɗɗo warde, fama balu maktul o kadi baraɗo o wi hay kanko innahu kana harisan ala qaddi sahibihi, wonno ko goto kanko mo yinno warde aywa musidɗo makko. ndeke noon juulɗo huccitta e juulɗo wiya ena wardire walla ena wadde
nelaaɗo wi won noon so tawi ɓe mbaddi kamɓe ɗiɗo fof taw goɗo fof ininno warde goɗɗo o wi nelaaɗo wi alqatilu wal maktul finnar baraɗo o e barɗo o kamɓe ɗiɗo fof ko jeegoy wannoon goɗo fof ene yinno jogino anniya warde goɗɗo o Allah ñawata ɗo ko anniya o mo ko annino ko ɗum woni Allah ko ñawata ɗon ɗum woni fo hadis o ko muttafaqun alayhi min calmini rendo ngo wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala man ursila rahmatan lil alamin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بندرابي hettotoɓe kala no mbawɗon wonde min calmini on min juurima on musidɗo mon giɗo mon Yahya Mbaye ena jokkana on hadisul yawma gonnoɗen koye damal al ikhlas ha hande al ikhlas woni laɓɓingol kala ko e neɗɗo ena waɗa laɓɓina waɗir ɗum sabu Allah subhanahu wa ta'ala wasa waɗir ɗum sabu yeengo walla wasa waɗir ɗum sabu goɗɗum Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum woni ko haali wama umiru illa an ya'budullaha mukhlisin illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ddin mi yamirani on so wona ndewa toon Allah laɓɓina noon Allah diina o ndeke noon ko laaɓal tan woni ko yettato Allah subhanahu wa ta'ala salatu oɗo hadis an abi hurayra radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salatu rajuli jama'atan tazidu ala salatihi fi suqihi wa baytihi bid'an wa 20 daraja juurgol neɗɗo o gorko o julde mo e dental ɓuri o juulu makko ɗo jeere makko walla e galle makko ena ɓura ɗum hakkude nogas e hunde daraja e nogas e tati walla ha no fayi nogas e jiidide bid'a so wiyama tan woni hakkude tati e jeenayi ndeke noon ɓuri hakkude nogas fayi nogas e tati ha nogas e jeenayi daraja ɗum ɗon juulu dental ɓuri ɗum e juulu neɗɗo gooto suwa o juula e jeere makko e yeyirde makko walla o juula e galle makko juulal makko e dental ɓuri hewde baraji hakke nogas e jeenayi daraja o wi so zalika anna ahaduhum iza tawadda'a fa ahsana alwudu'a summa ata almasjid la yuridu illa salata wi so goto mon jogima anniya o yihi o salligima o moƴƴini salliga makko o yaha e jama o jooɗo omo faɗa juulu ngu ummata ko ɗon so wona juulu o yona o juula o wi so tawi ko somo yaha jamato somo fayito jamato kala taɓande nde o taabi lam yahtu khutwatan illa rifi'a biha daraja kala taɓande nde o taabi omo fayito jamato ma Allah ɓamtuma daraja wa hutta anhu biha khati'a hatta yadkhul al masjid Allah ittanamo kadi bakkat haw yettoyo jamato ndeke si yaade makko jama kala taɓana nde o taaɓi Allah ɓeydanamo daraja ittanamo bakkat haw yettoyo to jamato iza dakhala al masjid kana fi salati ma kanat as-salatu hiya tahbisuhu so tawi o naati jama o nana wayno omo faɗa juulu ngu ko baraji tan o woni hebde o faggitade wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi o wi malaikaji ɗi e koye mum ene duwanomo ɗo jooɗi omo faɗa juulu omo jooɗi omo faɗa waktu o malaikaji ɗi ene duwanomo ɗon ene mbiyamo allahumma arhamhu Allah ya yurmo oɗo garɗo e jama ena faɗa waktu yonde omo juula ya yurmomo allahumma ihfir lahu Allah ya yaafomo mo ñaago Allah ya yaafomo allahumma tub alayhi ɓe ñaago Allah jabanomo tuubuya on garɗo jama ena faɗa waktu ha yona pour julde noon o duwa o taƴata malam yusi fihi ahad so tawi o lorlani hay goto e jama he o duwa o taƴata continat tan
malami hodis so tawa ha gandanɗa hoorema salliga makko firtima so falliga makko firtima noon o yoya o hestitina salliga makko won noon o ɗon so tawi o salliga makko firtima ɗon hankadini duwa o taƴat ɗum waɗi hadis o wi malam yohdis noon woni so wona salligo o firto hadis o addimo ko muslim ndeke noon juulu anniya hande koye ihlas laɓɓinde nde jogo anniya koye juulugu fadde mo juulu ngu tan koye baraji o woni won noon oto lorlu hen nde kadi Allah yiɗa lorlowo ali kala lorlowo Allah jaɓanta ko ɗum wadde sowni sa lorliɗo neɗɗo walla haali konngol ma walla a lori neɗɗo gollal ma a hayti jabanede min calmini renndo ngo wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh